Kanko, ba ma en cafrirno tooke, so neɗɗo naati galle o tan, tooke ɗe ngiwat. Mais mbele hannde ɗum ne hedda galle mon he? Heddaaki. Heddaaki. Holɗum heddaaki? Tanam jibinɗo baaba mo. O siika, siika, mbaɗa kon ngon e wuro he fof ngara. O hippa heen yulnde. O wi woto wodde mo ngati haa subaka o woppa nde. Ɗum hannde mi yiyaani baɗoowo ɗum. Allah O wi nan jaafoɗa so tawi so joomum tawi o naati galle tan. En ngoya toon tuuta, tuuta. Toon paami. Eyyi, bisimilla. Toon paami. Mbimi ko baam makko. Wona mi haalani mo kay. Eyyi, bisimilla. Baam makko mbimi ɓuuco toon siika futuro. Ngo, bara kon fof njalti. Kala coorino ngel wure ara. Wooda ɗo tiigondiri o weddo heen yulnde. O wi woto ngadde neɗɗo haa subaka o woppa ngal. Aɗa anndi ngal gannda ko ko hawni. Alhaji Moussa ɗo ngal. Mbo welano sa wi ɗum huunde, so wimo aan hannde, to welma fof walma baragel ngal. Ka jooɗo memade ka coppetel. Sa welama njaha 7, 17 étage, ma baragel tawma toon ngal ma.